Page 150 et 151, ka tafsiru Alqur'ana de, sura 6 et sura 7. Hal yanzuruna, taw si ɓe no habbiti, illa an ta'tiyahum, so wonaa nde arata ɓe al malaikatu, malaika ɓen, ɗum woni wargol ɓe ngol. Aw ya'tiya, ma ara rabbuka, joomi ma, ɗum woni darngal ngal. Aw ya'tiya, ma ara ba'du ayati rabbika, yoga e mandeji joomi maɗa ɗin. Taw si ɓe no habbiti gomɗingol so wonaa tuma gootel e ɗiɗo tati waɗi. Yawma ya'ti, awa ñande ari. Ba'du ayati rabbika, yoga e mandeji joomi ma ɗin, si ko ɗum tongi ɓe. Gomɗingol, la yanfa'u, nafoyta nden ñande nafsan wonki imanuha gomɗinal makki, ko ki gomɗinta lam takun si ki laatanoki amanat ki gomɗinno min qabilu ko adi, aw kasabat ma ki faggiti fi imaniha e nder iman makki on khayran ko moƴƴi. Qul yu intaziru habbite inna mene muntaziruna meɗen habbiti. Innal ladhina andeno ɓen farraqu sendindirɓe dinam dina maɓɓe kan. Wa kanu ɓe laati shi'an leƴƴi leƴƴi. Lasta minhum a jeyaka e maɓɓe nani fi shay'in hay hunde, hunde on kafa. Innama amruhum andu fiyaka maɓɓe on ila Allahi no ka Allah. Thumma yunabbi'uhum refti kanko Allah humpitay ɓe. Bima kanu sabu konko ɓe laati yaf'aluna heɓe golla. Man jaa kala arduɗo bil hasanati e moƴƴere, o golli nde, o rondi nde, nde bonali, nde majjali, nde wuɗali, nde helali, ha nde hewti ka an ɗo. Allah daali fala waraynoɗen on tigi ashru amthaliha, ko ɗum woni moƴƴi 10, yeru majji minimum ha 70, ha 100, ha guluje. None won anniye on laaɓiɗe no gollal moƴƴal ngal moƴƴiri. Wa man jaa kala arduɗo kadi bi sayyi'ati e bone, fala yujza o yoɓatake illa mithla sona yeru makko, yeru bonnere hun kun wardi kun kono kun yonayi. Wa hum kamɓe la zulamuna ɓe toñetake. Qul yu innani anduɗo mi hadani fewnila rabbi joomi am ila siratin faade lawol mustaqim, e ila siratin faade lawol mustaqimin fewngol. Dinan dina qiyaman ñiiɓuka millata Ibrahima ara ko dina kan Nabi Ibrahima rewiri Allah ka hanifan kanko fewka. Wa ma kana, laatake, o laatake kanko Ibrahima minal mushrikin, ko ɗum woni ko jeyaɗo e sirkuɓe. Qul yu inna solati ande no julde ande wa nusuki e kirse an ɗen, wa mahyaya e gurdam an ɗam, wa mamati e mayde an ɗen, ɗum ɗo fo lillahi ko Allah waɗani rabbil alamin jeeɗo e nder nden. La sharika lahu, ala kafidiɗɗo mo e muɗum. Wa bidhalika ko ɗum kadi umirtu on ko mi yamira. Ana wa umirtu on ko mi yamira wa ana min aw, wa ana awwal muslimun. Ko min kadi muslimin, ko min kadi on aranno e julɓe ɓen e ɗeɗo mofte. Qul lanɗo ɓe a ghayra Allahi, e ko hina Allah abghi mi ɗaɓɓata rabban jeyɗo. Wa huwa rabbu kulli shay'in, ko kanko woni ko jeyi kala hunde. Wala taksibu, faggitotako kullu nafsin, kala wonki, illa alayha, so wona yantay e hoore makke ko ki faggiti kon. Wala taziru waziratun, sabu rondotako wonki wo, wizratan ukhra, dongal wonki go. Wonki wo rondotako bakkatu wonki go. Summa ila rabbikum, refti ko faade ka joomi mo. Marji'ukum, woni ruttorde mon nden. Fima atakum, e fi ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, e fima atakum, e fi kon ko okki on. Acce, acce. Wiɗen fa yunabbikum, o humpitan bima kuntum, sabu kon ko laati ɗo non fiye muɗum takhtalifuna, hiɗo lotondira. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni ja'alakum, waɗu ɗon khalaifa lontiɓe al ardi ka leydi, wa rafa'a ɓanti ba'dakum, so yoga e moɗon fawqa ba'din sengo dow yoga, wa darajatin e darajatin ɓurdalji. Hein? Liyabluwakum fi, o jarribor on fima atakum fi kon ko okki on, foti ko jawdi, foti ko laamu, foti ko gandal. Inna rabbaka, no jooma, sari'ul iqabi, ko yawɗo lette, wa innahu, no Allah, la ghafurun, ko yafotoɗo, rahimun, ko yurmeteɗo. Sura 7, Suratul A'raf, madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim Sad, ɗen ɗon kalfe nayi ɗe firetake, kanje Alif Lam Mim e Ha Mim, Ain Sin Qaf, ɗe ɗo kafatake. Ɗe Alif Lam Mim Sad, wallahu a'lam bi muradi. Ɗe ɗo halfe, ɗe ɗo hurufuje, ɗe ɗo firetake. Ɗon andi en feƴƴinino sifa muɗum ka Suratu Baqara e ka Ali Imran. Allah dal kitabu nde ɗo deftere unzila nde jippinama ilayka faade kama a Muhammad, fala yakunu wata laato fi sadrika ka ɓernde ma harajun ɓittende o minhu fi Qur'an. Litundira bi ko fiya waajoro nde, wa dhikra ko nde waajo lil mu'minina wonande gomɗinɓe ɓen. Ittabi'u, jokke ma unzila ko ko jippina ilaykum faade moɗon min rabbikum. Immorde ka joomi mon, wala tattabi'u, wata on jokku min dunihi ko hewta Allah, awliya a weldiɓɓe. Qalilan fanɗi ma tadhakkaruna kon ko on ɗon non waajitaade. Wa kam ko jeel min qaryatin on immorde e saare ahlaknaha ce'e men halki ɗum. Fa ja'aha harale arnoɗe. Ba'suna lette amen ɗen mbayatan ñalawma bew. Aw hum mara kamɓe qa'iluna hiɓe ñalla. Walagol ɗanongol hakkude ka ɓaawo fana ko ɗum wiyete qaylula. Fama kana ɓen ɗon fof ɓe men halki laatanoki. Da'wahum noddandu maɓɓe ɗum. Id ja'ahum ko ɗum woni e tuma nde arnoɓe ba'suna lette amen ɗen. Illa an qalu sona ɓe to inna no menen kunna men laata ko zalimin toñuɓe. Fala nas'alanna alladhina, fala nas'alanna alladhina, Allah daali men landitoto ɓen ursila ilayhim nelaɓe muɗum bi mana maftanuji ɗin. Wala nas'alanna al-mursalina, Allah men landitoto kadi e nelaɓe. Fala naqussanna alayhim, aray men qissanoɓe. Bi ilmin wondude gandal ko alda e hottagol. Wa ma kunna sabu men wonali. Ghaibina ko men wirniɓe ha ko waɗi kon waɗi. Wal waznu, e pi peese ɗen yawma idin nden ñande al haqqu ko ɗe goonga, ko e goongan ɗe warrete. Faman thaqulat kala on mo teddi mawazinu peesande makko moƴƴere nde, fa ulaika ɓen ɗo humul muflihuna ko ɓen malaɓe yalla waɗen jeyaɓe maɓɓe. Wa man khaffat kala on mo hayfi mawazinuhu peesande makko moƴƴere nde, tawi ko ɗum ɗon pilliti dow hayfi. Ha, fa ulaika a waray ɓen ɗon alladhina on ɓen khasiru perduɓe anfusahum wonkiji muɗum ɗin bima kanu sabu ko ɓe laati kon bi ayatina e jamen ɗe yazlimuna e ɓe tooña. Wala qad makkannakum gomɗi men honni on men newinani on fil ardi ka leydi wa ja'alna lakum men waɗani on fiha ka leydi ma'aisha nguure qalilan koni tun fanɗi ma tashkuruna kon kon ɗo yettude nemaji Allah ɗin. Wala qad khalaqnakum gomɗi men tagi on thumma sawwarnakum refti men baadini on thumma qulna refti men wi'ani lil malaikati malaika ɓen isjudu sujjane li Adama, Adama baba moɗon. Fasajadu ɓe foppo ɓe sujji kamɓe malaika ɓen illa Iblisa sona Iblisa kanko de lam yakun o laataki mina sajid.